Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Gannaaw bi ma jëlee nuyoo gi, di ko teg ci loxol Ceerno Amath Tidiane Ba, di sunu xalif, di ko jaarale ci moom, di ko eggee njaboot gi yépp, waaye tamit di ko nuyu bépp mbooloo Dantalu Medina Gunaas. Damay doore di sant Yàlla bu baax, gannaaw bi ñu fi teewee woon, ñaan ko mu may ñu ñu fekkewaat ko, tal ko, ba motal sunu yéene di teewaat gi ñu fi teew tey gii. Teew fi nag ci ñetti tànk. Teewee fi tànk président de la République du Sénégal. Ñépp xam lëkkaloo gi yàgg ci diggante État du Sénégal ak kuréelu diine yi. Waaye ñépp xam tamit ñun weg gu ñu weg kilifa diine yi ci biir réew mi, ak cofeel gi ñu am ci ñoom, ak sax ñeewantal gi ñu am ci ñoom. Teewee fi tamit tànku taaliba, ndax ku ne xam na cofeel gi ñu ambul Ceerno Ahmed Tidiane Ba. Ñi xam suñu diggante xam nañu niñ ko soppee ak niñ ko bàyyee xel ak niñ ko yaakaaree ci ñaan ñi muy ñaanal réew mi, di ñu ko ñaanal ñun ñii Yàlla natoo dénkuñu réew mi ak ñiñ ci àndal. Waaye teewe fi tamit tànku doom, ndax suñu waajur la. Kon ci ñetti tànk yi yépp, buñ ci teewee rekk, day daldi am sas gu tegu ci ñun, am cër guñ fi am. Ma bëggoon ci ñetti tànk yooyu yépp, gannaaw yaakaar gu ñu am ci bërëb bii nga xam ne Ceerno El Hadj Mouhamadou Seydou Ba moo ko sanc. Ñu nekk ci réew moo xam ne nguur gi dafa féete fii di matal lépp li nga xamante ne warloo na ko ak ñi nekk ci réew mi. Kilifa diine yi nekk ci wet wa di defar doomu aadama yi, di leen yar, di leen delloowaat sunu Boroom. Ñu am responsabilité yoo xam ne bii dafa jëme ci temporel, bii dem ci spirituel, waaye ñaar yépp benn bu ci sooke rekk mu am lu des ci doomu aadama gi ak liy defar suñu digganteeg ñun ñii nga xamante ne ñoo bokk réew mi ak suñu digganteeg suñu Boroom. May sàkku ci Ceerno ak ci mbooloo mi yépp, ndax yaakaar gu ñu am ci bërëb bi ak ci ñi fi ñëw daje fi ay fan a ngi nii di ñaan Yàlla sunu Boroom mu ñaanal réew mi, réew mi am dal, am jàmm, am naataange. Mu ñaanal waa réew mi, Yàlla jàmmal leen. Ñaanal ñi Yàlla dénk réew mi, muy man mii ak ñi ànd ak man bokk liggéey gi. Yàlla may ñu ba yéene gu ñu am ci réew mi, waxtaane ko Sénégalais yi ba mu doon yaakaar ci ñoom. Yàlla may ñu ñu matal ba Sénégalais yi lu ñu doon xaar ci ñun, ñu mën koo gis. Waaye bu ñu sàkkoo lool ci Thierno tamit, sàkkoo ko ci mbooloo mi yépp bootu ci gannaawam, dañuy wëlbatiku di ñaan suñu Boroom Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg lool te wér. Yàlla dëgëral cëram, may ko wér gu yaram, ba mu wéy di taxawoo réew mi, ci gunge ko ci ay duwaam saa su ne, comme ni mu koy defee. Gouvernement Sénégal nag, ku ñëw rekk am jéego yoo teg ci diggante moom ak nguur gi. Ba tax na saa yu lii si service yi sax daanaka xam nañu jamono ju ne ku ci ne li nga ci war a matal. Ndax loolu mooy suñu option laïcité, muy laïcité positive bu ñuy wax. Maanaam nekk nguur goo xam ne dafa dugal loxoom ci gunge kuréelu diine yépp ci lii nga xam ne noonu la ñu tànn di ci jaamoo Yàlla, jaamoo sunu Boroom. Kon liñ ci def rekk lu ñu xeeb la, te liñ ci def rekk namm nañu bu ñu Yàlla mayaatee, incha Allah, ñu fekkee waat ko, ñu def lu ko ëpp ci Daaka gi. Def ko en tant que État du Sénégal, waaye def suñu cër tamit ak suñu wàll en tant que doom ci kër gi, en tant que taalibe ci Dental Médina Gounass. Kon am na liggéey goo xam ne mu ngi fi, muy résidence su Thierno. Incha Allahu Rabbi, dinañ ci def suñu kéemtalaay kattan ci fan yii di ñëw, pour moom lu mu ci namm matal ko, mën fi nekk di gën a passer du temps fii, te mu wóor ñu ne ci lu mu nekk mooy njëriñ ci réew, maanaam seeni ñaan yi téye réew mi ci lu ñu gisul, moom rek la fiy nekkee, te loolu la ñuy sàkku ci moom. Kon loolu suñu cër la, ñu dugal ci suñu loxo bu baax a baax, te incha Allahu Rabbi dinañ ko def. Kon ci bañ a gàtt guddal, lii mooy li nga xamante ne bëggoon naa ko yëkkati ci kàddu. Li ci des nag mooy jëflante gi ci diggante État bi. Incha Allahu, service yi nañ ko matal. Waaye liñ ci taxawoo tamit, am délégation générale aux affaires religieuses mu ngi structuré wu, mu ngi ci programme. Li ñuy def nga xamante ne journée des daara ak concertation yi ñu doon def, fu ne dem nañu fa waxtaan ak kilifa diine yi, waxtaan ak daara yi ci biir réew mi yépp. Jébbal nañu conclusion yi, dinañu jublu ci doxal ko. Kon lii moo nekkoon kàddu gi, di santaat Yàlla bu baax, di ko may mu mayaat ñu ko ay déwéni déwén, ni ñu amee woon yéene def ko ba matal ko ci kattanam. Yàlla mayaat ñu ko ci ay at yii di ñëw, ñi ngi ko fasee yéenewaat, Yàlla mayaat ñu ko, ñu fekkeewaat ko, tal ko, te mën ko di matalee noonu saa su ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tinnoɗen noon, mbaaren Allah, ndeƴƴen, onon wonɓe e haalde ɓe, tinnoɗee, mbaaree Allah, ndeƴƴon, ndeeƴon, keɗoɗon, tinnoɗee no moƴƴinanon ɗum. Monsieur Président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom moo fi doon, ala, ko Président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wonnoo ɗo e yettinde konnguɗi. Ko adii fof e konnguɗi makko he, o yettii Allah, o juulii e Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallama. Caggal ɗum noon, o fawi heen yettude Allah. Omo yetta Allah no feewi, Allah newnanɗo mo. Nde o sakkitii ɗo arde nde, o ñaaginooma Allah, o fiɓi e ɓernde makko nde Allah artirta mo ɗo, tawa so daaka o yontii, kadi tawa omo selli, omo heɓi o waɗa kala ko woni anniya makko e daaka he. Omo yetta Allah noon nde Allah newnani mo ɗuum. O artii ɗo hannde, omo selli, omo tali ɗum, kadi ko wonnoo anniya makko e alhaali daaka o fof, omo etii waɗde ɗum. Ɗum noon, omo yetti Allah nde Allah newnani mo ɗuum. Caggal ɗum noon, omo wiya Allah addii mo ɗo e daaka. Omo ari ɗo noon e dow koyɗe tati. Heen koyngal gootal ko koyngal wonde mo Président de la République, ko kanko Allah jarriborii hannde wonde gardiiɗo kala neɗɗo mo ina foofa e nder Senegaal, ko kanko woni gardiiɗo muuɗum hannde. O wii kanko ɗum ko jarabi mo waɗi, mo Allah jarriborii mo. Omo ari ɗo noon e dow ngal ɗoon koyngal, ɓaade ko kanko woni Président de la République. Kew kew diine poɗɗo nii ina waɗa e nder leydi ndi o halfi, ndeke ina jeyaa e haqqe makko arde mo o tawtoree ndeen ɗoon jonnde. Omo ari e ngal koyngal. Omo ari kadi e koyngal wonde ko almuudo dental daaka. Dental daaka ina waɗa hono ndee ɗoo jonnde fodde ɗee ɗoo balɗe, yimɓe fof ina ndenndi ɗo ina ndewa Allah. O ara kadi kanko ne ɓaade ko gooto e nder maɓɓe, o yantondira e maɓɓe e ɗeen golle. Omo ari ɗo e ngal koyngal. Koyngal tataɓiiwal ngal ne kadi, omo ari ɗo e koyngal wonde ko ɓiɗɗo, sabi Ceerno ko jinnaaɗo makko. Ɓaade Ceerno ko jinnaaɗo makko, Ceerno ne kadi ina jogii hono ndee ɗoo jonnde, ɗo hakkunde ɓiɗɗo e jinnaaɗo ɗo, ina laamndii o ara o tawtoree ndee ɗoo jonnde. Ndeke omo jooɗii ɗo e dow ɗeen ɗoon koyɗe tati fof, kala heen koyngal ina jogii geɗal timmungal e oo ɗoo batu, e ndee ɗoo jonnde daaka. Omo ari noon tawtoreede daaka o e dow ɗiin ɗoon sifaaji tati, e dow ɗiin ɗoon koyɗe tati fofof, e ɗiin ɗoon teskuyaaji tati fofof. Omo ñaagoo Allah noon, ñaagunde nde omo rewna ɗum e Ceerno, Ceerno Ahmada Tidiane Ba, mo ngannduɗaa ko kañum woni khalifa o, e denndaangal juulɓe rennduɓe ɗo ɓe popop, ina ndenndi ɗo e ɗee ɗoo balɗe, ina ndewa Allah, ina mawnina Allah, ina lorlikinoo Allah, ina njankinanoo Allah, ina njetta Allah e ɗee ɗoo balɗe. Omo ñaagoo Ceerno, omo ñaagoo ngal ɗoon dental denndungal e oo ɗoo nokku ina mbaɗa ɗoon ɗeen ɗoon golle. Yaakaare makko ina mawni no feewi e oon Ceerno, yaakaare makko kadi ina mawni no feewi e ngal dental. Ɗum noon, omo ɗaɓɓa e maɓɓe du'aaw, ɓe ndu'oo leydi ndi, yo Allah waɗ e leydi he jam. Yo Allah waɗ e leydi he jam, Allah waɗa e leydi he kawral, Allah waɗa e leydi he nanondiral. Kanko ne kadi mo Allah halfini leydi ndi o, kanko ne Allah walla mo, newnana mo, kanko e denndaangal ɓe o gollondirta e ɗee ɗoo golle, denndaangal anniyaaji maɓɓe moƴƴi ɗi ɓe njogii e leydi ndi, e ɗo ɓe njiɗi yettinde leydi ndi, mbele Allah newnana ɓe, ɓe njettina toon leydi ndi. Ko noon ne kadi Senegaalnaaɓe hooliiɓe ɓe haa cuɓii ɓe, mbaɗi ɓe ardiiɓe leydi ndi, ɓeen ne kadi ko cabbii e maɓɓe ko, e ko njaakorii e maɓɓe ko, Allah newnana ɓe oon yaakaare, ɓe mbaawa timminde ɗum, ɓe mbaawa yettinde ɗum, ɓe mbaawa waɗde ɗum no ɓeen njiɗiri ni. Eɓe ñaagii oon ɗoon du'aaw, kadi eɓe njaakorii oon ɗoon du'aaw e ngal ɗoo dental. O wii kanko noon, alhamdulillahi rabbil aalamiina, Ceerno men, Ceerno Ahmadu Tijaani Bah, Allah ina waɗi tan kanko giɗgol makko ina e Ceerno, omo yiɗi Ceerno giɗgol keeringol, ngol ngannduɗaa ko Allah tan waɗi ɗum. Denndaangal kadi yimɓe ɓe o yeewtitta, jotondirɓe e makko, nganndondiri e makko, ina anndi, ina nganndi e makko ngool ɗoon giɗgol e oon ɗoon teskuya e oon ɗoon horma e ngaal ɗoon teddungal ngal o jogii e Ceerno. Omo anndina ɗum dental ngal wonde Ceerno ko jinnaaɗo makko, ko ceerno makko, ko fofof makko. Omo weltorii ɗum, omo yettiri ɗum Allah no feewi. O wiyi, "Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina, enen fofof eɗen nganndi laamu Senegaal, jokkondiral mum e nanngondiral mum e hilifaaɓe diine ɓee. Kala ko ngannduɗaa ina kewi e diine, laamu Senegaal ina naatna heen junngo mum, golla heen kala ko foti heen gollude, waɗa heen kala ko foti heen waɗde." Ɗum waɗi ooɗoo daakaane, kamɓe ne ko noon haa hannde, kañum e denndaangal nokkuuji diiniyankooji ɗii fofof, kala ko foti heen golleede, eɓe njogii anniya daraade waɗde heen ko ɓe poti waɗde, e feewnude heen ko ɓe poti feewnude, e daraade heen darnde nde ɓe poti daraade. O wiyi ɗum noon woni lasli leydi Senegaal, nde wonnoo Senegaal kañum ina darii kala yimɓe diine waawɓe wonde e nder wootuɓe heen fof, laamu Senegaal tawa ina wonda e muuɗum gondigal no mbaawi rewirde Allah, no mbaawi gollirde diine muuɗum en, tawa haqqillaaji maɓɓe ina ndeeƴi, ɓerɗe maɓɓe ne kadi ina ndeeƴi. Laamu Senegaal ko e ɗum tan darii, kamɓe ne, inchallahu taala, ko e ɗum tan ɓe ndarotoo. Ɗum waɗi, alhamdulillahi rabbil aalamiina, daaka o, kala ko fannoo golleede heen e keɓungal daaka o, ɓe njamiriino service-aaji ɗi fofof, kamɓe fofof yo ɓe ndaro, nde wonnoo kamɓe ne kadi gooto fof ina anndi ko foti heen gollude, ɓe ndaroo, ɓe ngolla kala ko ɓe poti heen gollude, haa daaka o waawa waɗde, waawa daraade, waya no foti wonirde nii, kadi wonira no foti wonirde nii, alhamdulillahi rabbil aalamiina. Ko wonaa ɗum ko ne kadi, galle ceerno mo ngannduɗaa eɓe nganndi anniya, Ceerno Cheikh Alhaaj Mouhammad Saïd radiyallahu taala anhu mo joginoo e Daaru Tafassuhi, galle makko mo wannoo galle pooftorgal. Oon galle kadi ɓe paami anniya mo ceerno joginoo heen o, eɓe paamina kadi alhaali ceerno oo ɗoo sahaa ina laamndii ɗuum. So Allah jaɓii, so tawii daaka o gasii, oon ɗoon galle kadi eɓe mbeltinira ceerno, eɓe mbeltinira dental ngal fofof, eɓe mbeltinira juulɓe ɓe fofof, eɓe nganniyii daraade gollude oon galle e sifa no ceerno anniyorii ɗum nii, mbele nokku o ina waawa wonde nokku fooftorde ceerno, haa wona ko ɓuri heewde e waktuuji makko ko ɗoon o waɗata ɗum. Eɓe nganndi kala ko o waɗata ɗoon koko ina nafa Senegaal, ina nafa leydi ndii, ina nafa yimɓe leydi ndii. Ɗum noon, kala ko laamu Senegaal waɗi heen, na wayno ko hoore muuɗum waɗani. O wiyi e raɓɓiɗinaade, ko ɗiin ɗoon konnguɗi tan o yinnoo yettinde. Caggal noon, o yettii Allah no feewi, o weltiima no feewi kadi e garal makko ɗo ngal. Denndaangal kadi daaka o ko hatojinnoo e denndaangal alhaaliiji, ɓe njamiriino service-aaji maɓɓe ɗi yo gollondir e comité d'organisation o, golla heen kala ko foti heen gollude. Ɓeen ne kadi kabri wonde denndaangal ko yamirnoo yimɓe makko ɓe yo ngollu, gila ministre de l'Intérieur haa gouverneur région o e denndaangal service-aaji ɗi fof, kala ko ɓe ngollondirannoo e maɓɓe, ɓe etiima waɗde heen kala ko ɓe mbaawi waɗde. Kala no feewirannoo e no moƴƴirannoo, kamɓe ɓe mbaɗirii ɗum noon. Ɗum ne kadi comité d'organisation o no weltinira ɗum président, woni yo anndu denndaangal ko ɓe njamiranoo yo ɓe ngollu, ɓe ngollirii no ɓuri moƴƴirde nii. Kadi gollugol ngol tawa ina wondi e giɗgol, ina wondi e anniya, ina wondi kadi e yiɗde ko waɗata ko. Ko e raɓɓiɗinaade, ko ɗii ɗoo konnguɗi woni ɗi président de la République won yinnoo yettinde. Omo salmina ceerno, omo salmina dental ngal fofof, omo salmina juulɓe tawaaɓe ɗo ɓe fofof. Omo weltii, omo yetti Allah, omo ñaaganoo du'aawu leydi ndi fofof, omo ñaaganoo du'aawu hoore makko, ɗo woni président de la République ɗo, omo ñaaganoo du'aawu kadi gouvernement Sénégal fofof, omo ñaaganoo du'aawu leydi Sénégal fof, nde Allah waɗata heen jam, waɗa heen kisal, waɗa heen deeƴre, waɗa heen amo, ɓamtaare, waɗa heen dañal, waɗa heen yaajeende. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, kono mbinoɗen ni tan ko luɓaade konngol bismillah, huccina ɗum e président de la République, wiya mo bismillah. Sabu jonnde Allah joɗɗini mo hannde nde, Leydi ndi no diidori. Kala ɗo ari, ko kanko woni njaatigi ɗoon. Ɗum ko golle Allah subhanahu wa ta'ala. Kono tawde o tawi en ɗo, eɗen ngonani mo ɗo. No heddiiɓe ɓe fof ngonani mo, ngonirani mo e nder leydi hee ni, luɓoɗen mo bismilla, mbiyen mo bismilla. E dow anndude wonde ko kanko Allah halfini leydi ndi. Eɗen lomtii heen kadi Ceerno e gollude yamiroore makko e wiyde koɗo o bismilla, koɗo men tedduɗo o, koɗo dental ngal, koɗo Allah e Nelaaɗo men Cheikh Ahmad Tidiane, koɗo Ceerno radiyallahu ta'ala anhu. Moom Ceerno Ibnu Umar Ceerno, ci ndigalu Ceerno, nee na ñi ngi àbb kàddu bismilla, mooy kàddu dalal, di ko àbb président de la République, di ko wax bismilla ci béréb bi. Naka fekkonte ne Yàlla dogal na tey Sénégal yépp moom la Yàlla dogal moom moo leen jiite. Kon fépp foo xam ne ñëw na fa ci Sénégal, moom moo fay njaati gi. Kon ñi fa nekk ñépp ay ganam nañ, moom moo leen di dalal. Nee na ñun ñi nga xam ne nag ñun la fi fekk, ñun ñoo ko toogal fii, comme que fii ci kilifteefam la bokk. Kon su ñëwee, ñi àbb ko kàddu bismilla, dalal ko, wax ko bismilla. Naka fekkonte ne moom tey ci toogaay bi nga xam ne moom la ko Yàlla toogal ak taxawaay bi ko Yàlla taxawal, tey su fi ñëwee ganu Yàlla la, ganu Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ganu Cheikhana Ahmada Tidiane la radiyallahu taala anhu, waaye ganu Ceerno la, Cheikh Alhaaj Mouhammad Saïd radiyallahu taala anhu, ganu Ceerno Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne moom moo fi nekk, moom ak njaboot gi yépp ak mbooloo bi yépp seen gan leen, seen gan la, gan goo xam ne nag gan gu tedd la, gan gu Yàlla teral, gu Yàlla teralee, teg ci loxoom kilifteewu réewu Sénégal yépp. Kon nag ñu ngi lay dalal ci anam woowu, di la wax bismillah, président de la République. Allah ina walli ɓe, leydi ndi no wayi yaajde ni fof, hono ɗee ɗoo geɗe ina heewi ɗo waɗata e leydi he. Kono kala ɗo ɗum waɗi, eɓe ndaroo, eɓe tiinnoo, eɓe mballa ko suuɗii heen e ko feeñi. Daaka ne ko heen jeyaa, waɗde eɓe ndarii heen ndeen darnde. Kala ko ɓe potnoo wallude, serwisaaji ɗi fof ina ndarii, gooto fof ɗo heetti ɗo ina darii ɗoon darnde tiiɗnde. Ɗum ko teddungal ngal o waɗani Ceerno, o waɗani juulɓe ɓe, o waɗani Daaka o. Kono kadi noon, koyɗe makko ɗe arde haa yettoo ɗo, ɗum ko teddungal e dow teddungal. Teddungal ngal o waɗnoo e gollude ko moƴƴi e Daaka he, Ceerno tinii ɗum, juulɓe ɓe fof tinii ɗum, gila e jargol maɓɓe, haa e ñaamdu maɓɓe, haa e ngonka maɓɓe to bannge ndeenka e fof fof, serwisaaji ɗi na ndarii heen. Fof fof noon ko e yamiroore makko. Waɗde fof fof ko teddungal ngal o waɗani dental ngal. Kono kadi noon, ɓeydude heen koyɗe yaɓɓude mo o ara haa ɗo o tawtore, eɗen mbeltii heen. Kadi nde wonnoo ko moƴƴere, eɗen yiɗani mo moƴƴere nde. Neɗɗo noon koko yeɗaa ko woni ko heɓata. So tawii aɗa yiɗani ɗum ne, so tawii wonaa ngeɗu mum, o waawataa heɓde ɗum. Kono so tawii aɗa yiɗani mo, Allah waɗi ɗum kadi ngeɗu makko, a ɓeydoto weltaade, ɓeyda yettude Allah. Nee na alhamdulillahi rabbil aalamiina. Nee na alhamdulillahi rabbil aalamiina. Yàlla dogal na jotaay yu mel nii ci biir réewu Sénégal bari na. Waaye nag Yàlla baaxe na gouvernement wu Sénégal. Bépp jotaayu diine bu mel nii su amee, dañ ciy taxaw seen kéemtalaay kàttan ba nit ñi mën a def jotaay bi, ànd ak dal, ànd ak teey, nekk ci nekkin bu rafet. Loolu ci biir Sénégal yépp la. Loolu lu ñuy santalee Yàlla nguuru Sénégal la. Nee na Daaka tam ci yooyu la bokk. Kon nag moom président de la République, li mu liggéey fii ci Daaka bi, moom ak gouvernement wam, ndigal bi mu joxe ak mbooloom service yi, Lépp loo xam ne waroon nañ ko fi def ci bi, def nañ ko ba mu mat sëkk, ci wàllu sécurité, ci wàllu lekk, ci wàllu naan, ci wàllu paj, santé, ak ci wàllu yépp, bépp fànn boo xam ne daal aju na ci Daaka bi, ñu ci wàllu énergie, ci courant ak ndox ak lépp, lépp loo xam ne rek jullit yi fi nekk war nañ koo aajo, État wu Sénégal taxaw na ci seen kéemtalaay kàttan. Service yépp, service bu ci nekk taxaw na ko taxawaay ba mu mat sëkk. Xam nañ loolu nag seen ndigal la, ndigal boo xam ne jaarale ngeen ko ci seen ministre de l'Intérieur, moom tam mu jaarale ko ci gouverneur mi doon coordonner programme mu Daaka bi, ba loolu yépp mat sëkk, ba ku nekk alhamdulillah gis na boppam, gis na seen liggéey ci réew, ci Daaka bi. Nee na loolu teraanga boo xam ne teralee ngeen ko Ceerno, teralee ngeen ko tam mbooloo mi fi dajaloon yépp di jaamu Yàlla. Teraanga jooju kontaan nañ ci bu baax a baax, bég nañ ci bu baax a baax. Waaye ci kaw loolu yépp tam nga yokk ci beneen teraanga, moo di yow ci sa bopp ñëw sa tànk ba fii ci Daaka bi, teewe fi, ànd ak jullit yi ci biir Daaka bi, jullandeek ñoom, nekk ak ñoom, loolu tam teraanga la ci kaw teraanga. Moo tax bég nañ ci bu baax a baax. Waaye nag tam kontaan nañ ci naka fekkoonte ne Daaka ku ko gis xam ne fii mbaax moo fi nekk. Bëggal nañ nag ki jiite Sénégal ak gouvernement wu Sénégal ñëw tàbbi ci biir mbaax bi, naka fekkoon ne loolu dina leen jëriñ, dina jëriñ Sénégal. Waaye nit ki nag loo ko bëggal mbir, su fekkente ne Yàlla cëralewu ko ko, bu boobaa tam du antu. Waaye nag bi Yàlla dogalee mu doon seen cër, Yàlla wommat leen, indi leen ba fii, ngeen teewe fii ànd ak jullit yi, loolu sant nañ ci Yàlla bu baax a baax, bég nañ ci tam bu baax a baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla na loolu nekk sabab Sénégal yépp am jàmm, ba bépp mébét boo xam ne am ngeen ko ci réew mi, Yàlla dimbali leen ngeen mëtal ko ba am ci lu kawe seen njorto. Loo leen ci yaakaar ci mbaax ak yiw, Yàlla may leen ci lu kawe seen njorto, ba Sénégalais yi fu ñu leen doon xaar ak yaakaar bi ñu amoon ci ñoom ba teg leen fii ñi leen teg, ya ngeen ñi am satisfaction totale boo xam ne dinañ gis loolu ci seen bopp, ci seen dundin, ci seen nekkin ak ci seen mbir yëpp. Mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla defal loolu ci barke ñëw bii ngeen ñëw ci Daaka bi. En njiɗaa juutnude haala ka. En njiɗaa juutnude haala ka, ko yettude Allah tan. Ɓe njaafoo. Kamɓe nde wonnoo eɓe njogii programme. Eɓe eɓɓi geɗe maɓɓe. Ɗum ɗo ko nii waɗetee, ɗum ɗo ko nde, ko o sahaa waɗetee, so ɗum ɓennii ko goɗɗum waɗetee. Kamɓe eɓe njogii ɗum haa gasi. Enen noon ken almuɓɓe, kono mbaɗen nii mbaɗen. Ina gasa tawa ko ɓe ngari ɗo ko, ko fonndanoo e gonal ɗo ko, tawa enen almuɓɓe ɓe, en ittii ɓe e oon programme. Eɗen njaafnoo ɓe ɗuum. Kono noon yo ɓe nganndu ina jari ɗum. Ɗii ɗoo waktuuji ɗiɗi ɗi ɓe njuulde ɗo e Ceerno, radiyallahu ta'ala anhu, e ngal ɗo dental, ko ɓe keɓata heen ina eɓe mbinndane baraaji mum e kayitaaji maɓɓe, ma ɓe nganndu ɗum ina jari ko ɓe tardi ko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wonaa juutnaade konngol, ko anndinde mo tan. No Ceerno anndiniri mo weltiima ni, juulɓe ɓe fof ina nganndina mo wonde kañum en ne fof mbeltiima e yiide mo ɗo. Ɓe mbeltiima e yiide mo ɗo. Ɓe mbeltiima e yiide mo ɗo. Eɓe ñaagoo Allah subhanahu wa ta'ala, sabu barke ko waɗetee ɗo ko e dewe Allah e moƴƴere. Yiɗde nde o jogii e gollande leydi ndi e nawrude ɗum yeeso. Yo Allah waɗan mo ko yiɗi ko, moƴƴina leydi, reena ɗum, waɗa heen deeƴre, waɗa heen kisal, waɗa heen kawral, waɗa heen kawridinal, waɗa heen udditaare, waɗa heen yaajeende, waɗa heen sutura. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Nee na ginnaaw loolu nag du guddal wax sax, waaye li muy jiital rek mooy sàkku ci yéen njéggal, di jéggalu bu baax a baax. Amaana sax ñoom monsieur Ndiaye, protocole bi am na noo xam ne noonu ngeen programmé woon. Lu nekk fii lay tàmbale, fii lay jeexee. Waaye naka fekkonte nag ay taalube moom, seen mbir programme bi moo leen yoreel boppam. Moo tax ñu ngi jéggalu ci loolu bu baax a baax a baax. Su fekkente ne am na loo xam ne tardel nañ ko ci seen programme, ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye nag mbaax bi nga xam ne moom moo nekk ci lii, jar na ko. Naka fekkonte ne ñaari waxtu yi nga xam ne Yàlla dogal na ngeen jullandee ko fii ak Ceerno ak mbooloo mi fi dajaloo yépp. Naka fekkonte ne mbooloo ñi fi dajaloo yépp ay jullit nañ, ay taalube tam Cheikhana Ahmada Tidiane nañ, radiyallahu taala anhu, te du ñàkk tam mi ngi ci biir mbooloo mi ay nitu Yàlla yoo xam ne dañoo nëbbu, kenn xamu leen, waaye fekk sa jaamu Yàlla su jaxasoo ak seen jaamu Yàlla rek, yow texe nga. Sa jaamu Yàlla su jaxasoo ak seen jaamu Yàlla rek, yow defaru nga ba faw. Du ñàkk ñooñu nekk ci biir mbooloo mi. Moo tax jaamondook Yàlla mbooloo bu mel nii lu am solo la. Moo tax lu programme bi changé, ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax, waaye mbaax mi ci nekk jar na ko. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, tabaaraka wa taala, ci barke lii nekk fii ci béréb bi ak ci barke jaamu Yàlla yi nga xam ne ñi ngi ko fiy jaamu Yàlla depuis Daaka bi commencé ba Daaka bi di jeex, ak barke lépp luñ fiy liggéeyee, ci barke yooyu yépp, ñu ngi ñaan Yàlla Sénégal, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla def ci réew mi naataange, Yàlla def ci réew mi ubbeeku, Yàlla def ci réew mi sutura, Yàlla def ci réew mi teraanga. Ba bépp mébét boo xam ne am ngeen ko ci réew mi, Yàlla dimbali leen ngeen eggali mébét bi ci anam wa nga xam ne moom la gën a rafetee, moom la gën a baaxee, moom la gën a rafetee. Naka noonu tam Sénégalais yi tam, li ñu yaakaar ci yéen ci mbaax ak yiw, Yàlla may leen ngeen mëtale ko ba mu mët sëkk. Di dellu rek, di jéggalu, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla def ci réew mi dal, Yàlla di def ci réew mi kaaraange. Di la xamal nag, yow président de la République, ni la ko Ceerno waxee ci biir, ne moom Ceerno bég na, kontaan na bu baax a baax, kontaan na ci yow bu baax a baax, kontaan na ci sa tànk yi fii bu baax a baax a baax. Na nga xam ne mbégte boobu Ceerno mbég ak kontaante boobu Ceerno kontaan, mbooloom jullit yi fi teew yépp ak kilifa diine yi fi teew yépp ak mbooloo yi fi teew yépp, mbégte boobu nañ am ci yow, kontaante boobu nañ am ci yow. Seen bët gis la fii ci Daaka bi, sa tànk ba fii ci Daaka bi, yow ak sa gouvernement bi nga àndal yépp ak délégation bi nga àndal yépp, loolu jur na ci ñoom mbégte bu rëy, jur na ci ñoom tam kontaante bu rëy. Di la wax ne bég nañ, kontaan nañ. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla kontaan ci yéen. Yàlla baaxal seen mbir yépp, Yàlla defar réew mi, Yàlla tam wallu réew mi, Yàlla xettali réew mi, Yàlla suturaal réew mi, Yàlla def ci réew mi naataange, def ci réew mi kaaraange, def ci réew mi ubbiku ak yëkkatiku ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ci barke Cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu, ak ci barke Alqur'aani al-Azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Léegi Ceerno mi ngi, Ceerno nee na ñuy tàllal loxo nangu ñaan, mu ñaanal ñu, ginnaaw loolu tam mu yeewi ñu. Fatiha ak Salaatul Fatihi. Njaɓen du'aaw, Fatiha ak Salaatul Fatihi.